KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdam assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV en jetti Allah kadi no fewi nde Allah hokki en tawedo o saaha mo wuuri hande ko julde korka wadde ɗen ɓe bandiraɓe fof yen battanimo wuuri tawiɗen ɓeydin usaki enen kala e julɓe kala ko dewɗen Allah yo Allah jaɓanen jabunon lewru ndu ko tata o yaafe eɗen mbiya julmo wuuri dendagal bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi jagguɓe Pindi guila hanki ha hande taw goppani hande noon eɗen ɗo e nder Cices e salle Cices mo gonɗen o eɗen gandi eɗen gadori e kala ñande julde taski walla julde korka Elhadj Baba Mal Baba Aissata Samba Boubou Yassine Baba leñol Baba jettuɗo pulagu partout dans le monde ambassadeur meɗen kala ñande julde omo adori yewtude ɗo haalpureɓe ɗo haalpureɓe ɓe hande kadi eɗen ɗo taw ko mbolanaɓe mbaɗi organisé wadde ko jamma pulagu ko hirde tigui hirde pulagu wadde noon hande min jiiɗo ko yoodi en jii hande pulagu nan ɗo kala mo neɗɗo wayruno yirodirde e nder Dakar so ari ɗo ñande julde korka walla julde taske en tawadirɗo e fulɓe wadde noon ko aadi mo Elhadj Baba Mal adodiri e bandiraɓe ɓe kono noon kadi ko aadi mo Pindi TV adodiri e yeeɓiyankoɓe mumen kala ko wawi kewde eɗen gara sen gari jaltinen ɗum ɓe beltoro wadde noon jehen ha yesso naten to salle VIP o ƴewen toon invité ji d'honneur ɗi kono kadi inchallah kala ko yoode e nder jamma o kala ko sinto e nder jamma o inchallah min kollir guila rewɓe hay worɓe fof inchallah jehen eyyi weɗen dardi ɗo e debbo pullo mo ganduɗa wattake présenté pulagu woni Yassine Sy so wiyama Yassine Sy noon ma wiye Yassine Sy e mogoji Yassine Sy debbo jontaɗo panoriɗo pulagu o wadde noon sen mbi hande ko jamma pulagu en gari ɗo e Cices jamma Elhadj Baba Mal hakkude mo adumen fulɓe en jiiɗo Yassine Sy alay saago mbeɗamo micro men tawno oɗon gandi tigui oɗon keewi yiide ayawo Yassine Sy tigui e Pindi TV wadde so Pindi TV hawri ɗo Yassine hawri tigui ko neɗɗo tigui jeeyaɗo e Pindi TV wadde noon Yassine min calminima min juurimama min mbima kadi julmo wuuri yo en juul kewɗo ma chéri mi salmitimama ha woni gonga eyyi ko weltare tan e hawrude mon ɗo e nder Cices e soirée momin mbaɗata minen Mbolo Birane naɓe association pour le développement de Mbolo Birane nde piña bammal hande ñalde julde korka vraiment ko weltare no fewi joguimi hen machallah Yassine Seydou Sy a siftonori kam defre ka mbolonajo machallah wadde ko wuuro moɗon tigui waɗi organisé gagande wondemo debbo pullo hande garɗa ɗo tigui a tanka ɓiɗɗo mbolonajo ko tagui mbolonaɓe ɓe miiji wadde ɗo hande concert e nder Dakar eyyi alhamdulillah rabbil alamin aɗa andi limore foof fuɗɗorto koye goho ngol ɗo lawol noon min mbi pourquoi pas min gaddata gorko pullo pattam lamijo o wonande Elhadj Baba Mal o ara o weltina fulɓe ɓe comme no waɗanno ɗum comme d' habitude par ce que minen oɗo sal amin gowi ɗum wadde ko noon mbaɗi organisé hande mon fone andi organisation weeɓani par ce que organisation ko avant et jour ci et après donc so tawi hande on mbaɗi organisé beele caɗele organisation keɓani beele hande kadi ko panno ɗon ɓiɓɓe fulɓe on jiiɗum e alhamdulillah no mbiɗani organisation ko avant et jour j après e foof mais machallah vraiment ko weltare tan par ce que guila nden min jani hen hay caɗele goote machallah amin belti tan ñalawma dal komin weltima amin mbawa haalde Allah jarama a jarama Yassine ko mbiyata ɓiɓɓe fulɓe ɓe sowona tan ne mbiye yooɓe gartan e peewal e keewal e chaine uji men he tan kadi ko wayni so waɗama so ɓiɓɓe fulɓe jiyama ɗo vraiment ko machallah tan wiyete à tout moment Allah jarama Seydou Sy e waɗen darde ɗo e debbo pullo la lion de président de la république Macky Sall debbo jontaɗo woni waranka ka debbo mo kawel en jimo ɗo kankone nde tawno ɗo pulagu nodda fof mo noto waranka Pindi TV wima julmo wuuri ɓiɓɓe fulɓe mbima julmo wuuri wadde noon
hol ko adduma ɗo hannde oɗo jamma eɗen nganndi ko jamma pulaago tigi kono noon kadi eɗen nganndi ko jamma juulde wadde noon min mbima julma wuuri seydi ka eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mi wima ya julmo kewɗo mbiɗa wiya bandiraɓe fof ɗon jarloɗon jaafo en battinima wuuri tawa eɗen ɓeyden ustaki aɗa andi wonno enen ko pulaago tan tiiɗi en sen nani tan Baba Maal ina honga hayso ko noon koye bedda en notoy to saka noon success ñande juulde sa juuli a ñalli juulde a ñalli ñamde weeli ko so hiiri jaaha mbaɗoya wango beltina fittanuma kadi Baba Maal kala to noddi fuutankoɓe garat kala to noddi halpulaar en garat wonno noon ko kanko joguiɗen kadi eɗen parnoroma ko jaalal leñol ko neɗɗo mo leñol ngol fof yiiɗi haymo wona halpulaar en yiiɗi Baba Maal saka halpulaar ko ɗum addi min ɗo hannde yidde weltade jammo ndendene makko jammo ndenden fuutankoɓe jammo ndenden makko jammo ndenden fuutankoɓe jammo wadde ko jammo julmo wuuri wonko heewi wiyeede ko sa ari ɗo mo mbayrunoɗa yiide fof a yiyat ɗum hayso wona ni sababu nde ko Baba Maal yimata ko ni weeli kono noon ma yiiɓe mbayruɗa yiide ma won jiitodiral wayrunoɓe jiirude fof ma jiitodir wadde noon waranka julmo wuurima e leñol ngol fof aɗa andi ɗo e Cissé sa ari ɗo ko mbiɗa ko ma yimo mbayruɗa yiide la preuve mi yiiɗo bandiraɓe ganduɗa mbayru ɗumen yiide to mbiɗani kadi somi naati nder mam yiiɗo kadi mbayrumi yiide kadi ko occasion pour wadde yimɓeɓe fof julmo wuuri wonno weeɓani yindirde sa ari ɗo kadi a fotte Pindi TV mi fotte debbo baɗon ma yontede eyyi ko wiide yimɓe tan oɗon jarloɗon jaafo yo Allah rokku en tawede o saaha mo wuuri en ɓeyden ustaki kadi mbiɗa wiya halpulaar yooɓe tinno enen ko baaba joguiɗen enen ko baaba tan joguiɗen hannde ɗum noon so Baba Maal hongi foti ko heewde ha watta rufde ɗum noon yooɓe garat e keewal ɓe notto Baba Baydy Maal Allah jarama Seydi Ka merci beaucoup Allah mo jiloromi ko sali jajiloromi o ko lamɗo debbo le ko lamɗo joom risuji an ko golle mane jooɗi ko ene wadde foode ƴewmi worami al ko golle mane jooɗi ƴew ko sali jiloromi ko sali jane leeri ƴew sali ko lamɗo debbo an ko golle mane jooɗi an ko golle mane jooɗi jarama Gedda konngol ma gotol tan beddonɗa halpureɓe ɓe somin kawrema ɗo ka gawlo jontaɗo ka gawlo fuutanki tigui wadde noon so wiyama gawlago kañum sinki pulagu tigui min kawrema ɗo e Cissés caggal nde beddiɗa dande ma welde nde machallah fulɓe fof beltori min mbima julmo wuuri e Pindi TV assalamu aleykum banda men assalamu aleykum Pindi TV machallah Sali Dia somi fottema ɗo de mi anta ko kalmi min kam so mbaɗa haala mbaɗa salmina bandiraɓe fof ni avant tout d' abord mbaɗa salmina kadi télé mo jinmi arde o mo jinmi kadi yiide o mo jinmi kadi joɗade e haalde o saabu somo huccire lamɗo debbo lamɗo ɓuuroro woni lamɗo mo koyngal mum nokkere kay saaha goto mi anta ko kalmi Seydi Dia saabu hakkude men ko hanki taw hande arani emin mbiya bandiraɓe tan yen julmo wuuri banda men yen battinimo wuuri taw en ɓeyden ustaki préparation benen yon inchallah mine ma en jooɗoto so Allah jaaɓi debbo Africa a jarama Geddoya merci eyyo eɗen dardi ɗo e bandiraɗo gorko Abou Mbaye gorko mo Agnam walla mbiyen gorko mo Bosso e kala eɗen jimo ɗo hande kankone eɗen teskiri e kala ñande concert Baba Maal eɗen kewi hawrude e makko ɗo Abou Mbaye min mbimo julmo wuuri e Pindi TV eyyi salamu aleykum sohna Sali a salminama jaam Allah kisara moƴƴere wonema aɗa wiya annene julmo wuuri eɗen mbiya kadi auditeur uji e auditrice uji ɗi foof e wa Pindi TV on calminama on juurama oɗon mbiya julmo wuuri yen battinimo wuuri allahuma amin enen kala e julɓe Abou Mbaye no jiruɗa jamma o bon machallah jamma o ko jamma pulagu kadi Baba Maal so noddi il faut notoɗen par ce que Baba Maal koye men jeeya neɗɗo noon ko haalo pira mbiyata ko neɗɗo ko bandum neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri bandum ɗum tawi so Baba Maal noddi kala komin mbawno jaggude min goppat min gara min jinggana leñol ngol par ce que min mbawa dañde ko ɓuuri leñol ngol Allah jarama Seydi Mbaye
merci eɗen darduɗo Idi Sarr mo ganduɗa ko ɓoyani ko tan noon jimuɗo e Pindi TV woni korko ceerno Mody ko comédien mo ganduɗa international kono kadi ko gorko darniɗo pulaar tigui Idi min mbima julma wuuri eyya juulemo wuuri banam debbo mi salmini mi juurimama kadi mi weltima no fewi nde wonno arde dinde baaɗe ni ene ha tawa ɗo ene Pindi TV vraiment kadi ko weltare kadi mi weltinimama an Sali Dia jammo noon hande o weɓata so Allahu lamɗo jaaɓi nde wonno fulɓe ɓe wonto jiyanno en kadi wonto coñorno en hande kadi ma coyne en e façade goɗɗo inchallahu rabbi hakkude men Elhadji Baba Baydy Mal so Allahu lamɗo jaaɓi inchallah Allah jarama Seydi Sarr hakkude men Elhadji Baba Mal nde tawno ɗum ko aadi bil aadi sa ari ɗo ɓe mayruɗa yiide fof ma yiiɗu en machallah ko jamma jirtodiral wonata kono kadi ko jamma pulago tigui kono kadi holno jiruɗa e Pindi TV tele fulɓe ɓe ganduɗa hande kala ko wawi kewde e aduna he walla kala ko wawi kewde e Sénégal e ko taari ɗum enen jaaha mbaɗoya couvrir jara kolla yeeɓiyankoɓe mumen eyyi ko weltare nde wonno Sali Dia mbeɗa yetta Allah noon no fewi kadi mbeɗa yetta Dawoudou Dia nde wonno Dawoudou ko ɓiɗɗo mo gandanɗa hoorema ɓiɗɗo pullo kadi ko ɓiɗɗo pullo mo gandanɗa hoorema daranijo leñol fulɓe ɗum noon ko yettere Allah no fewi mi hewani yaade e dente baɗe ni hami wasa yiide Pindi TV kadi kalne garmi so tawi Allah waɗiɓe mi ari hami yettima mbeɗa heewi yiide Pindi TV ne ari ne dari darde gandanɗa hoorema fa tabarikallahu machallah min ñagoro Allah tan ko sago guiɗo sago gaño yo Allah hokku en ko jiɗɗen ko ya ko waale ñaamo rasulu sallllahu taala alayhi wa sallam vraiment hande mbeɗa welti Sali mbeɗa welti ha kaddi jettoro ɗon tan wawi hadde a jarama Seydi Sarr merci Mama Rose Mama Porjanti Mama Sénégal kono noon ko bonnum debbo Elhadji Baba Mal tigui ɗum tawi kalɗe gadden concert ji Elhadji Baba Mal eɗen jaama ɗo Mama Rose min mbaɗma juurma wuuri assalamu aleykum mon bandiraɓe o ardi fof mi salminima mi juurimama sa namdimam mi haal mi haalat par ce que wona hande guila Libreville guila Porjanti jamma hande o ko jamma julde korka en koore jaam en gayni enen fof ɗen jarlodira eɗen jafodira kono sababu men ɗo ko Baba Baydy Mal somi wiyama noon emi haale Baba mi welto par ce que yimɓe fof ne ganda hakkude me Baba ko bonam gorko jiɗɗomi korsinɗomi ɗum noon hasa mbaɗa woni dow so tawi noddi less mi jippon mi weltima Allah jarama ha joni nde eɗen ɗo e salle 6S on jii machallah salo no wayi hewde eɗen joddi ɗo e sukaɓe worɓe tigui mo ganduɗa ko Salif Sy ko gorko ma Agnam liiduɓe liidu banu buuɗi sippatoɗoɓe sippata jaam li kamɓe fof ɓe gaari ko nottade jamma o omo sawnodire kadi e sehila makko puneji makko Alhaji Moussa Dia ene wonde e Abdoul Aziz Diago eɗen namdo tan Salif Sy no yiiri jamma o kadi eɗen mbaɗamo julmo wuuri Salif Sy min mbaɗimo julmo wuuri e Pindi TV assalamu aleykum grande sœur a salminama a juurama a wiyama ya juul kewɗo aɗa yerlode yaafo yo Allah hokku en wattuni oɗo saaha wuuri yo Allah jaɓanen korka men ko adi fof ko weltare tan emin ɗo e jamma he min Abdoul Aziz e Alhaji Moussa kadi vraiment emin paadi Baba Mal emin paadi ɗum vraiment ne ɗum nintini kadi min ɗamini jammo nanni welde quoi ko fuɗɗi arde ko vraiment sawa quoi e on calminama Salif mboɗo heewi kala ta julde somin gari ɗo 6S min kewi yidemo ɗo beele ka fansa Baba Mal walla holko tagui aɗa ara e concert ji Baba Mal fof ka fansa Baba Mal walla oui en fait moɗo wawi wiide min Baba Mal c'est mon artiste préféré donc komi fans komi nombo won e fansiji moko quoi to dilli fof min kewi yaade min noori o kadi ko wona ɗum ko kadi ko pulago to noddi fof min notor par ce que ko wiyete ko la culture est le début et la fin de tout processus de développement donc so tawi a anda ƴiwdima a anda guendima a wawa andude holto jogorɗa faade donc c'est très important andude culture mum quoi ko mbiyata ko ɓoyde leggal e ndiyam tagata ɗum wontude nooro donc ɓoyde min ɗo e Dakaru tagata min wasde culture amen tagata min ronkude o woppude komin goni ko donc ko ɗum ɗon tan kadi vraiment weltanama no fewi grande sœur a jarama Seydi Sy a haali kadi ko waɗi fayida tigui leggal ko ɓooye ndiyam ko fof tagata ɗum wontude nooro wadde noon ko ɗo e Dakar tigui gonɗon kono hatta nde pulago noddi fof on nototo ɗum tagui jammaji baɗi ni fof oɗon yiiye hen wadde noon yallah junnu ɗum Allah jarama on jarama merci beaucoup hande 6S diine kuɓe eyey yo lerde Baba Gaye Sidi Bokare Jonga ari Masamba Kumba Jaw gani gi borom malen genari jarika Alassamba Wajo Birane Yero Malik Mandiaye marale mo koddana mo jigen Mama Thiaw ala ari
Baba la Samba Ojo Birani Yaro Ali Baba Keisi Bokare Bari Umar Wat Mosamba Kumba Jaw Gayni gi borom Malen Genari Umar Tempo Bari Madame Bari s'il vous plaît Umode Ndiaboulene la Baba Mal s'il vous plaît Umode Ndiaboulene la Baba Mal Ndioulé Mouri l'homme de valeur Amadou Fall Sadela Salamata Dia Baba Gaye Siri Bokar Njongari Alassane Baba Diop Birane Yaro Malick Madiaye Manane mo ko den dawari Omar Bayal Babo Omar Bayal ngari lumbor wallahi sono magana jeto yumorbe rono benda nyama sinda magana jeto yumorbe rono koyi da nyama Malik Umar Baya Bandu Siley Umar Baya Boubacar Umar Bal Pulokan pulo Pulo Wallahi Jafani pulo makani pulo Salamane modon Mbolo bilan barambale Wallahi Hirde koyna yire nder gallem meɗen fulɓe holmo jeyde hirde jeyde ko tiita jom manga farba wi tiita jom manga jibina jom lembol wodi Njaye bolo koy noti bolo bran kadi noti baba ay tata sangu yatin go ko mo way no wuronjak bay wundende to deldi sori buri kunde kayni wudde toro kadi wela lamade mi fulbe salamade man Umar baba wallahi amasal bola ali merci beaucoup bébé s'il vous plaît ndene sangaji nde koli limbe bani jammaji dire bombe katabe le wal yeminari yo balle balamaji bali fumi hura balle kone nyami tulde ni ma do tollu tapi bagare je namadi ni ma ko dañu ko webani so jeri ni may mayo min ko mi salmini futa toro futan ko be baron bale jama wallahi
bena jewto e morɓe ronoɓe dañam sonoma bena jewto e wurɓe dono koyi dañama Malik Omar Bayal Badou Siley Omar Bayal Boubacar Omar Bayal pullo tan pullo jajani pullo pullo sinani jaturu sinani jallo ni jakite sirbe nganani sangare ndeno biyemba bako pullo bimi biyem jallo pullo biyem sow ko pullo bimi biyem ka ko pullo gare biyem de ko pullo bari pullo balde pullo kande pullo jawo pullo mbalo pullo soirée pullo pullo nyamata kace pullo sosani kace sondere moji baba moji bingel bonata bibe fulbe sukabe mawbe gareje goto membo yo awdeke ko aduna ne kelle non naga ni mi do ko Umar Hamadi Ali Barna ko den gallo ali chambal sampai samandandi ay sar koroji Umar Hamadi Ali Barna Umar Hamadi Ali Barna won ko bieno mamina ali berkuri way la buranya way bulunde takko jotel lawde ba kanko wadi jatige Allah wadi dandido ruti kali wadi jatige baba kali wadi dandido ari ndatu jal job ummi mo dakaru baati futa yetima mbolo gran hol ma wadi jatige hol ma wadi jatige Umar Demba Ba Bandu Boubacar Demba Ba Umar Demba Ba Chéri Hawa salam aleykum Chéri Hawa salam aleykum Molo dile molo andille oro de bara andille ondille baba baydi dindi hey baba baydi dindi Sokona ba sokonya la sokona ba kanan kumadu de komadu de kone nyari komadu de lobo wai miyalo miya Sokona ba Kana tumanu de jamma jeji
assalamu alaikum on bandiraɓe fulɓe caggal yettude Allah e julde e rasulu sallallahu alayhi wa sallam eɗen jetta ɗiɗo sababuji machallah min baba mal mboɗo wiya alhamdulillahi rabbil alamina so Allah waɗanima neema waɗanima teddugal aɗa foti yettude ɗum no hannirta ni kono noon mo yettani sababu wawa yettude Allah machallah ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam dañani ko Cheikh Umarul Foutiya dañani yimɓe dariɓe ene liggono jamanu taw ko gonga e nder pittalu jomumen ganni yaaki hen haydara so wona yidde teddinde innama aade koɓe dañani ko baba mal dañata ɗum a dañat yiɗɓe tan daña ande machallah hande noon baba mal ɓuuri darade pour yedde etade nde inniri hoore mum dande leñol diɗɗal mon dande leñol duusi ɗum duuɓi 37 e nder windere he ɓe dogani ɓe kulani eɓe gandi ɗum ɗo ko projet culturel kono noon ko projet mo ganduɗa ko social ko leñol heɓe mabɓe gona Haalpulaar en gona fulɓe kono noon tawno ko gonga tan weeli Allah eɓe gandi ko dande leñol ko gonga eɓe nangi hen jinmi ko pobba noon les musiciens du dande leñol no hannirta ni eɗen jetta Allah noon sababu hande o ene mawni am Oumar Demba Ba mbeɗa salminma Allah no waɗma neɗɗo mo gandanɗa hoorema a yiɗa innede e won nokkuji ganduɗa ko liggey ma ganduɗa ko tinnare ma ganduɗa ko nunɗal ma ganduɗa ko neɗɗagal ma ganduɗa ko wondema Fuutangue ne tawno saaha sa foof aɗa welɗo kam message uji kala hen message mo kemmi mi jalat saabu Allah e weltade saabu mbeɗa andi ko gonɗa ko majjani Allah jarama jarama ane joom so ɗum a Hawwa awa bonjour madame comment ça va bonsoir madame comment ça va pourquoi tu ne peux pas t'approcher de nous pour nous permettre de serrer la main. L'amour c'est une maladie qu'aucun docteur ne peut soigner sur la terre.
Afrika rewɓe Sénégal rewɓe Afrika rewɓe Fouta Tooro rewɓe Afrika rewɓe Sénégal rewɓe Afrika rewɓe Bolu Biran rewɓe Afrika rewɓe Sénégal rewɓe Bolu Biran ngumma de Jaladi men aduna Yami yujure bandaw Afrika wakbara Andoni meydeye Kana ngeko kuni adam gurnu Nene kasa Afrika uma do Baba mi dañi kawa mi dañi Gogo mi dañi min koy mi dañi ha
Baba bay di dañya Kondanja mi dañi bandiraɓe Suman Bengu mi dañi seylaɓe soydiyo o bonde kala kayami dañi ye ha mi dañi min ko mi dañi o hayo mi dañi o min ko mi dañi adadi mi dañi o dañi en dañi mbolo biron dañi Suman Bengu wallahi ko dañal tan joni feral la mbeñu gangal samba mario bara Kalamal daw Sulamal daw Nedaw daw Umar Baba Seck Umar Baba Seck yeri mana yeri mana Subal billah you ganna ya go yeri mana gorko rosidi Jagal yeri mana banyani bala maji nyamani dere gorko rosidi mana yeri mana yeri nani Suman Bengu yeri nani feral la yeri nasa Suman Bengu Suman Suman Iwo Jadi menuju aji kajo Sibida Konsidani mum dum daw yami juri way Hey Farba Ngom Dine Ali Badarajo Halo yimɓe Kalidou Samba Sy Cheikh Baye Hey Suman Bengu feral la wallahi Samba Mario Benyu
wana ko site wuga berte barodi maki ko ganjo maki wallahi kari maki ko ganjo maki ami abu shaw ku bëgg na ku bañ na ma jox moom la sama yere niir dañu gën a sama takko kadi nawtu mangi julwan sare mama ala jeje la da baadi kuma dango mama sal ko ali mami jalina mami arga Khalid Sabali Suma nango Veralla Suma nango Veralla Ma fanga fek kadi man dañu gàddaaya Wow jamono dañu kala yoo wat njël ma dañu kala yoo wat njël ma waawa joodo won ko dañu gànna wadat won ko Macky Sall wadat won ko dañu gànna wadat won ko Macky Sall wadata sikkate ko wasu wana wasu koy waaw deje sikkate ko wasu wana wasu koy waaw deje Amadi Bana
Seko Kapula, Sekurubula, Bidema, Rosake, Bawasuna Baba, Shari Babi, Wella, Sekurubula, Kandalo Jerry, Vidonada, Montana, Sedi Kandalo, Yerimaya, Mayarani, Dabele, Bakari Palamadi, Marimaya, Yerimaya, Mayarani, Dabele, Baba, Usale Alpula, Nalo Haidaya, Nalo Haidaya, Tapelele, Nalo Haidaya, Kurkuraba, Katalaba, Kadukawa, Yerimaya, Kita Falama Lune, Sakalama, Sigilama, Motabanyu Madara, Nabu Madara, Ragalu Madara, Kumane Kudaba, Baba Nekulena, Balilene, Baba Nekulena, Baba Mane Kulena, Yerimaya Nekulena, Nasabna Gola, Sabna Mangri, Nasabna Gola, Sabna Mangri, Yerimaya Mayorani Bebe, Batali Balamadi, Yanala Yana, Guruba.
soldat mi danaki mi dari na julare bar jogla bori jam jam jado nawdi mi jam jado nawdi mi jam jado koy ko joldo jado wori mi jam jado nawdi mi jam jado nawdi mi jam jado koy ko joldo jam koy nyalle kadama kolda Dakar bango mani jolo ya jam koy nyalle kadama kolda Dakar bango mani jolo ya yo ide de ngara ende gara sokkaɓe Podor lana mon dadi sokkaɓe Matam lana mon dadi ayo dede gara ayo dede gara ayo ya way dede gara ayo ya way dede gara ayo ya way dede gara ayo Yerima bacani balamaji karima tanu jalga wallahi sidi yeru sidi Umar boko sek nawtuma balle wal wadi nawtuma balle ma la de tarikh mi promo di komi wallahi yeri lana ma ko neti futa nange la ko wi suki nana yolo jula hamna nolo hamiyam nana yolo hamiyam Subhanallah yarada jabele nyamata balandungu sakay tay bentoje yerma yo yarani jabele nyamata balandungu sakay bentoje amad yo yari kuje sayata kapungati sayata sayata burati sayata tal kami burati sayata kami nyatiram sayra kamu papi borom nyatiram sayra kamu papi nyatiram sayra sayra borom nyatiram sayra yero jallo yero orka jere sayra njutenu njutenu mafat dawud ban musekar ya liyo kada ilam dekira wordar sayra ayo ko desna sayra ayya desna sayra kuya waniyo kuya podor mambo sayra kuya waniyo kuya podor mambo sayra Toro y
Sayla Yete Bubakar Aïda Sadio Sayla Yete Bubakar Aïda Sadio Sayla Yete Soyo Borom Finatira Sayla Dile Subal be koy dindi Sayla Cha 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 Ardembel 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 Dembel Ardembel Dembel Dembel Habane Dembel cha Jibi Sar Ñaŋi Jinabe koy njurminima ko suurare Facebook
Africa nenam minani metema day dunia Africa nenam tinade wodani kam abi mom to gondi mada hey mon suka belayidam odon dare hande modon odon soyno jango suka hanki benni koy hande gondel bimi hanki benni koy hande gondel jangona na ara jangona na ara yo ala yejin bandare suka kono suka holu nedi suka holu nedi daftu mawbe ma Allah adi mawlude mawnini mawdon der sare dunya Muhammadu Samodi holu nedi daftu dama wema Allah adi mawnude mawlidi mawdo yi dunya yarama kaya mbolo birar Muhammadu Samodi janga budi kor Muhammadu Samodi janga budi kor ka ada wawi yidde ada wedi yidde ada mawni yidde ada yoni yidde boyi mamalama monji damarama moyi damarama monji damarama Muhammadu Samodi janga budi kor yeah ay kullu delia del wulle del samba nokku tumroje samata wa demde nay debo demde ay kone dembe wura samba mom baru Allah danda hame wasal Allah rena hame wasal jokal jaw samba dawuda saji tungi badi koy tungi ya delia jam Muhammadu Samodi gidam yar jam Samodi janga budi ko ka yar jam Adil bangena mo edikel bangena no cha
Baba Maama gi moo leen di bégal Baba Maama gi ana ñu ko bëgg yéen jug leen taxaw ani away Baba Maama gi ana ñu ko bëgg Papa da ey ana ñu ko bëgg ku bëgg sa yaay jug leen taxaw Baba Maama gi sa loxo ca kaw Baba Maama gi ana tukulóor yi ana tukulóor yi yaa sama baay la woon Allah ji jóge jeg jabar ji yaa sunu baay ñëwul Papa da Abla
Bon. Police. Ablaye Elima Dia Ablaye mo nene Ablaye mo nene Mariam Ndiaye ba debbo pulo nene Mariam koy bonnani galle baba meti manja nene Mariam nene Mariam Ndiaye ba minen koy min berti juuɗe min ñaagima lawu jooma yo Allah ɓoyno may jeeso ɓeso gono jarabi saako debbo yomo sin dundande bogani hoɓe diwani ñalloɓe jewa banum gorko jere bisago jere bino wallindedi jere bino yamkini jere bino wande muñal ya Allah jooma naatu manka rewɓe na keeɓi kono potani musolu ɓe manka yumiraɓe kayina keeɓi kono potani Bolo Biran Bolo dañi wude Boubacar dañi wude Bolo dañi wude Bolo nawiray bada yilla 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 ayre mara
tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma